Ndema, doosgal ɓamtaare leydi. L'agriculture, pilier du développement. Mawɗo Amar Yaya, a weltanaama no feewi sanne e yiyannde ma Fatam Lamire to bannge feere fotnde reweede haa ndema leydi toŋtee no haanirta ni, njaaren yeeso. Nde tawnoo ndema ko gollal gaadanteewal ngal neɗɗo yiyti caggal nde natti wuurde e sammude e woojde haa kooli leɗɗe, Alla lonngini ɗum remde wuura heen. Daawal ngal ina juuti, waylo waylooji keewɗi mbaɗi e ndema e ko remetee e no remretee. Gila ndeen, feewde ñallaagal hannde, neɗɗo wuuraani so wonaa e ndema. No neɗɗo remiri ko yonata ɗum fof, haa heege woɗɗitoo ɗum, oon ina jogii hoolaare nguura e nguurndam. Waɗde so en paamondirii wonde ko haarannde duumiinde waawi wuurnude neɗɗo e hoore mum tawa jiggoyaaki, ko kaan ndema woni sabaabu ɓamtaare mum. Jiyanɗe ɗiɗi garɗe ɗo e lefol ngol, hono yiyannde mawɗo Amar e yiyannde jaagorgal kalfinaangal ndema, ko jiyanɗe luutondirɗe, cippirooje hannde e aduna Alla o. Ngaren e yiyannde gooto e maɓɓe fof. Amar, nde tawnoo ko ɓooyɗo yiɗde remde, walla ɓooyɗo yiɗde ndema, gollaade e sosiyeteeji ndema, liggondirooji e remooɓe e anndude caɗeele remooɓe e majji, ko ɗum waɗi kanko yiyannde makko ko yo remooɓe ndoolne, keble, ndokke kaɓirɗe, liggoo, ndañana koye mumen, mbaawana koye mumen. Hay to bannge hareeji makko e dawrugol, ko ngoon miijo woni ngo semmbinta, yo demoowo walle haa waawana hoore mum, nguurndam mum moƴƴa, wuura e ndema mum, neemoo heen. Hono no liggotooɗo e laamu neemori e golle mum ni, doole mum mbaasa siiɓeede, walle e kaɓirɗe e kala ko remru ndu naamndi. E yiyannde Amar, so demoowo toŋtaama haa waawanii hoore mum, ko ɓeydaare e ɓamtaare wonande leydi mum. Ngaal ballal noon alaa to foti ummoraade mo so wonaa e laamu, tawa ko laamu mbattungu hakkille e ɓesngu leydi mum, njiɗngu ɗum, njiɗanngu ɗum neema e ɓamtaare. So en paati e yiyannde jaagorgal kalfinaangal ndema, jaaruɗo wonde ndema foti waɗeede ko e juuɗe joom jawɗeele en, tawde woni ndema njiɗaaka remeede ka ko ndema mbaylaandi, hono agro-industrie. Te enen fof eɗen nganndi ka ndema naamndii ko ganndal ndema cellungal, kaɓirɗe ndema timmuɗe, aawɗeele moƴƴe e duusirɗe remru haa e leydi keewndi, ndemeteendi keewndi. Laamu so ronkaani, wokkanta ko liggondirde e joom jawɗeele en, joom jawɗeele en, sabu ko ɓeen, sabu ɓeen ina mbaawani koye mumen, kadi ina njogii humpito sellungo e demal, kadi ko kanka ɓuri fooftinde laamu, sabu ɓe naamndotaako laamu hay huunde so wonaa leydi ɗo ɓe ndemi. Eey, leydi. Te leydi jeyi ɗum ko hoɗɓe ɗoon gila e gila. Lewi kadi, lewi koɗi tawaani hay ɗo, tawaani ɗoon hay gooto so wonaa tawɓe ɗumen. Oɗo Pooɗe Nduure hakkunde arani en joom jawɗeele en, arɓe yiɗde remde ndema mbayleteeka e joom nokku en, wuurɓe e remru, kono ngalaa jawdi no ndemiri, ko yonata ɗumen, ko alay sago kaaldigal gooŋɗungal waɗee hakkunde maɓɓe. Ɗereeji mbinndee, avokaaji e laamu cettoo gollondiral ngal, tawa e ngal dottana lajal. E yiyannde-am, ko e ndii ɗoo mbaadi tan gollondiral hakkunde joom jawɗeele en e arɓe remde, hono joom jawɗeele en poti waɗde. Laamu fotaani jinngande joom jawɗeele en, fawa ɗumen e dow ɓesngu leydi mum, loppitde leyɗeele remooɓe cekel belel ngel alaa heen, en ngalaa heen hannde, en ngalaa heen janngo. Sabu so neɗɗo waasii leydi mum ɗo wuurnoo, nattii jogaade ɗoon tiinde, waatii no beyweyal ni. So en njeddii ɗum tan, ƴeewen leƴƴi ɗi leyɗeele mumen keɓtaa ɗi En tawata hannde koye Kaya Mbeya Nguuri. Laamu njiɗngu hoore mum ni fotaani jaɓde hettinde joom jawɗeele en e doosɗe ɓamtaare faggudu mum, hono ndema, awo e ngaynaaka. Sabu so laamu jaɓii ɗum, wayi tan kono jaɓii yeeyde ɓesngu leydi mum, nde tawnoo alaa fof ɗo yiyaa dawneteeɗo no hirndoo, ɗo yiyti hoore mum e njoɓdi mum, haa watti ligginde ina yoɓa liggotooɓe. Leydi men Fuuta, joom jawɗeele en heewɓe ina meeranoo ɗum. Ko alaa e sago mbaɗten hakkillaaji e koye men, njogoɗen pelle juɓɓuɗe, diiwaan yo diiwaan, haa mbaawen fanndinde jeyiiji men. Sabu jogaade neɗɗo kaalis tan, firtaani omo foti jogaade hakke totteede leydi demoowo mo omo rema. Demoowo o jooɗo e karallaagal, omo rema kanko joom doole o, demoowo o ina jooɗo e karawal. Tooñannge so goonga ɓuraani ɗum. Kaalis mo galo garɗo o saawi o, ina moƴƴa paamen ko leydi remooɓe ndi o tottetee ndi ɓuri kaalis o heewde faayiida no feewi, walla kaalis mo addi o laabi laabi. Ko ɗo Allah mballintoɗen to arwande to wattande, yo wallu en no nguurduɗen e leyɗeele men, tawa kono ɓuri fewnitoraade en e feewirde en. Kuɗol Amadou Tidiane Kane, kirjinoowo renndooji remooɓe. Musidɓe tedduɓe, on njaaraama e kettogol mon.